bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti dendagal serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe wodduɓe ɓadiɓe heɗotoɓe Pindi TV ha no hannirta ni e weltortoɓe jeebaso e dendagal wonɓe ɗo e Pindi TV kono calminali ɗi en gadorima ɗum hono mawɗo meɗen Abou Samba Diop wondude e Ali Fall jagganɓen kaɓirɗe Djiby Dieng wondude kadi e Hawwa e dendagal wonɓe ɗo e plateau hawnaki kawmen goto nan ɗo ene huccite e meɗen en calmini ɗum en juurima en calmini dendagal bandiraɓe golloɓe ɗo e Pindi TV kono kadi en calmini sehil men hono Salidia gonɗo to Nouakchott machallah wondude e dedde meɗen Coumba Sow marraine molanaɗo moole o machallah on beltanama ha no fewi hande noon dinguiral Pulago ina wayli jaɓɓadi nde wonno eɗen gowi ɗo bismade nalankoɓe eɗen gowi bismade guindiyankoɓe kono kadi en bismima hande kadi suka e nder Pindi TV kono kadi ko suka e nder leñol ngol dillowo e leñol ngol ɗum noon ala no batten sona dokken invité men salmodira e bandiraɓe haade men tigui artude yewte ɗum noon Souley Ndiaye bisimilla ma calmina Pindi TV walla mi wi Alaji Souley Ndiaye bisimilla Alaji Souley Ndiaye bisimilla ma assalamu aleykum Pindi TV onon fof mi salmi on e bandiraɓe fuurankoɓe foof min noon mbiyetemi Alhaji Souley Ndiaye jibinami ko Dakar jeeyami ko hoore fonde ko min ɓi Boumoy Dembalawo Ndiaye donc mi salmi on no fewi no fewi no fewi mi weltima e invitation tigui machallah waɗi fayida no fewi wonno wi ko Elhadji Souley Ndiaye kono Elhadji wiyete noon ko kajjoyde mbara hajjoyi so hajjoye taw ha parbi ay wi Alhaji ɗum noon wadde garte Souley Ndiaye machallah weltanama no wonno so tawi wiyama Ndiaye tan eɗen gandi Ndiaye kam wona sara e Sénégal kono kadi wona sara e leñol ngol tigui gartanamin seeɗa hol gonɗo Souley Ndiaye a jarama Souley Ndiaye ko neɗɗo leydi ndi hen jibina ɗo hen e Dakar et puis ummi hoore fonde ɓi Boumoy hoore fonde min noon mi woni ɗo hen mi jangui ɗo hen ha dañmi ha gartu jami université après noon jami Canada donc ko ɗum noon ko ɗum woni parcours am noon jangguɗa ko hoore fonde walla jangguɗum ko Dakar ɗo jibinoɗa ɗo jibinami Dakar tigui machallah wadde ka ko enen nandi wonde juddu jeeri ko ɗo tigui jibinoɗen e nder Dakar kono kadi so wiyama Souley Ndiaye so tawi a haali hen Canada tan haade meɗen artude Canada nde wonoɗen gandi hande heewi yiɗɓe yaade Canada heewi mayanoɓe yaade Canada min e hooram somi dañi yaade Canada joni mi añani holko kalɗa e ɗum ɗon parcours ma ummadema ɗo yaade ha Canada min parcours am ummaɗo hen ko guila mboɗo waɗanno entrée en 6e baba waɗinomi promettre wi sa dañi bac ma ya to hen France joni caggal mum noon mboɗo wonde sehlabam hewɓe noon ene kaala affaire Canada joni ɗum noon naate haqqillam après mbimi babam ko Canada jiɗmi yaade ɗum waɗi janggumi après wi sa janggi a janggi no moƴƴi mamino e solo jaaɓi ɗum wonde janggumi nde noon jaami ha université après finalement jaami Canada tigui machallah waɗi fayida no fewi holko mbawɗa haalande en hande e gurdam Canada ha tengti noon e ɓiɓɓe leydi meɗen ko gurata e nder Canada guila e avantage uji guila kadi e caɗele ɗe foof gurdam Canada min kam nde janom toon nde janggumi jiimi yimɓe hewɓe no gummi Afrique yimɓe wuuro men yimɓe leydi woɗɓe puis noon ɗannal ko ɗanngal rek weeɓani noon ko jiiɗa fof noon ko namdi ko vraiment tinnade par ce que sa tinnima a andi ko adduma toon aɗa waɗa ɗum rek aɗa jaggani ɗum vraiment a yarat ko yeeso vraiment yimɓe hewɓe nan toon ene weeɓani noon won hen nan toon liggo won hen nan toon jangga ko hunde ganduɗa ko il faut daña rek kattade pour wadde ɗum fo tigui kono sahaji eɗen jiiya ɗannotoɓe en jogo caɗele ha no fewi jaaha toon donka to goni walla jaaha toon donc liggeyani walla donka kayitaji tigui ha no gartire e leydi mumen holko kalɗa e ɓen ɗon eyyi kalmi wa c'est que ko way noon c'est haadema yaade il faut mbaɗa namdoɗa holno yarte toon par ce que min haade mi yaade mboɗo joguino toon wonmo gandunomi toon on noon walliti kam no fewi hokkemi information so jefti konngol français haalnam no fewi holno yarte procédure o fof par ce que ko jiiɗa ko sa ummono hunde a namda he rek
sa yehi toon ko ɗon dañata caɗele kono sa namdima andi ko tawata toon hay climat o no way ɓubdi ni toujours il faut mbaɗa préparé mbawa wawde no gonirta toon non ko ɗum noon tigi machallah en calminori toon bandiraɓe meɗen worɓe wonɓe to to Canada hono Hammadou Yaya Dia jeeyaɗo to Jingue Jeeri wondude kadi e Ousmane Diallo séri Oumou ɗum ɗon machallah on beltanama no fewi on ko gorko mo Teccane en calminori ɗon dendagal bandiraɓe meɗen yidɓe men wonɓe to kadi to Teccane machallah sen garti hande e ɗangal Canada eɗen gandi ina waɗi caɗele ina waɗi avantage ha heewi kono kadi ina waɗi caɗele kono kadi hol darde ɓiɗɗo leydi foti darade en tant que sa woppi leydi ma jaaha to gandanɗa hoore ma woni Canada hol darde poɗɗa dardade ɗum woni sa yeehi toon mbaɗa kon ambassadeur leydi ma par ce que sa moƴƴini rek yimɓe jiiratma ko neɗɗo leydi par ce que minen emin gonto emin gonni toon e won wuuro mi yiiɗa haalde indede kono sa haali inde gummiɗo ngon wonɓe ɓeyde ko bandiji kono enen kon vraiment dans l' ensemble noon sénégalais wonɓe toon enen kokkiri image moƴƴo eɓe jaaɓi janggude eɓe jaaɓi liggade eɓe gandi holko addiɓe toon holko wiyata toon donc il faut ren daña discipline hoore ma ganda holko ittuma ga hen sa yehi toon gandano ko leydi ko ka koɗo toon hay sinno a yeehi ha dañi toon kayitaji ka koɗo e leydi he ɗum moƴƴina noon ha moƴƴa tigui machallah hon projet ji min mbawi faddema en tant que citoyen gonɗo to Canada jiɗɗo artude e leydi mum e jiɗɗo kadi fewnude leydi mum holto min mbawi faddema e projet ji min nde gonnomi toon nde mi fuɗɗinoma wadde implication e niveau politique par ce que min noon politique Canada joni mi waɗino toon candidat indépendant en 2015 donc par ce que mi yiino situation toon par ce que min politique kam vraiment guila gonmi ɗo hen politique narani haqqillam min jinnomi wonde ko militaire nde wonɗo koye école militaire école Thiaroye Sénégal jiiɓi de mboɗa andi ko ɗon mi yiiɗano naade politique ɗo hen kono noon après pour min aɗa andi guena sa woni cuule a jogui rêve mi rêve am wonde ko wonde goto foof e rêve mum joni min noon rêve am wonde militaire par ce que pour min militaire en walla yimɓe en waɗa défendre yimɓe en waɗa défendre wuuro mum joni noon jiyami mboɗo fuɗɗo mawnuno gandum noon militaire noon jeeya sago mum par ce que ne wawi wiyede nele banggue goto wiya ya haɓoy taw anda ko haɓate joni après mimi dal bon parce que mi ƴeewoy politique ne darmi noon wonɓe ɗo ɓe noon aussi affaire o haqqillam deeƴani hen seeɗa jaami Canada noon toon mi waɗi implication politique et puis mi waɗi candidature libre donc pour ƴewde vraiment holno mbawmi pour jabtade e konngol ma c'est que ɗo hen min nde wonno min goni to min ɓooyi toon min jii ko woni développement aɗa andi sa ummima ɗo hen aɗa andi toujours enen mbiyeten ko pays sous développé en ganda en jarani yeeso mais minon min jeehi toon min jii noon holnoɓe liggorto holko min jogui toon te holnoɓe gardatto e leeɗel men ɗe eɓe guitta cuɗari men eɓe nawtoɗo eɓe gartirga ɗon min noon mi jim ɗum noon mbimi noon mataw somin ƴewti min mbawi artuɗo hen mi mbawi wadde nomin liggorto ni min liggi somin liggima ɗo rek mayn jaaru solde tigi machallah ɗum saabi hande gartuɗa e leydi ma jiɗɗa wadde politique ɗum addanma wadde créé mouvement haalan min seeɗa e mouvement ma holko addi mouvement o ko mouvement hol anniyaji muɗum jogui e leydi ndi mouvement o par ce que min no mbirmami ni rek par ce que aɗa andi toujours politicien ji ɓe mbawi wiide mamin mbaɗon ɗum mamin mbaɗono ɗum soɓe gari noon e laamu ɓe mbatta ɗum ko ɓuuri en hewde won hen noon en jiiya en puɗɗo seeɗa kono min nde jiimi ɗum nde mbimi bon enen eɗen jogui ko wiyete recherche cuɗari kewɗi e men te eɗen jogui ko wiyete emblème men woni mbarodi te mouvement noon wiyete les amis du lion par ce que mbarodi ko hunde ganduɗa ene tiiɗi en jogui doole mo ganduɗa ene heewi kono mbaru noon sa waɗi ɗum e nder guuna a uddi ɗum aɗa totta ɗum ñamde a totta ɗum yarde so ɓooyi affaire o doole mum foof gustoto tu vois te pour min enen fof ken baroɗe eɗen mbawi vraiment ganden hol enen goni hol ɓen et puis tinnoɗen mbawen liggoɗade leydi men donc ɗum waɗi mbanmi mouvement o pour vraiment andin yimɓe kala promesse minen min mbatta promesse o woni ko enen goto men fof kala ko waɗi ko foti wadde ko jogorno wadde ɗo so yeehi caggal ladde en waɗa ko ɓuuri ɗum kono so waɗi ɗum ɗo rek vraiment eɗen mbawi yarude yesso et puis enen goto fof ma yiyen hoore mum mbara basani mbarodi ma o tan ko wiyete ɗo Ndiaye jata mbarodi Ndiaye Ndiaye haydara de Ndiaye tigui nani gulali
non mbarodi hay jetrede sowal ba fof ko mbarodi fof mbarodi panan sa wiyama Ndiaye tan wiye mbarodi Ndiaye tan gettuɗa tan mbiɗa ka mbarodi a wona mbarodi non min ko mbarodi an ka mbarodi andi sa mbarodi wona rek min rek ko enen fof ken mbarodi tu vois tigi machallah joni hol mouvement holko ari ko hol projet ji ɗi yiɗi wadde ɗo e nder leydi Sénégal mouvement o yiɗi wadde sensibilisation pour andine yimɓe ɓe vraiment en poti hangandi finde parce que gila indépendance men gila 1960 ha joni ko ɗin probléme uji toujours eɗen kaala parce que neɗɗo il faut yaara yeeso wona toujours eɗen dutto caggal tu vois eɗen kaala joni Chine joni eɗen kaala ɗo Singapour ɗin fof dans les années 60 kañi vraiment ko pays pauvre gonno mais joni ɓe mbaɗi avancé ɓe jaaɓi liggade ɓe jagui kamɓe fof jaggodirde ɓe kono en ɗo joni mo jiiɗa fof goto fof yaara wiya ko yahat banggue hoore mum en waɗa projet hoore mum kono vraiment sa yi ha wonto keɓɗa a foodini neɗɗo goɗo a foodi goɗo enen fof jarat yeeso joni mouvement ko vraiment ko conscientisation pour walla yimɓe ha wiide développement durable mo ganduɗa en wawi sosde ɗo hen ha ɓooya ɗum c'est possible beele hande wasde holodirde nde e yimɓeɓe politique o goto foof ina nokka banggue mum jeeya hande neɗɗo ara waɗa mouvement muɗum waɗa promesse aji ha heewi so yeehi ha heeɓi laamu jeeya yaaha change ko haalno ko foof watta ko way noon a yaaha change yimɓe jaaha ha keeɓa déception no joni hay goto natti hoolade goɗɗo goto fof so naati e parti natirta tan ko mbaɗa heeɓa hen mbaɗa daña hen mboɗomi hen somi natti dañde hen tan mi yalta mi bonnita holko kalda e ɗum ɗo min kalɗum min jinmi wiide neɗɗo so yiiɗi leydi mum tiguirigui hay sinno a wotanani gonɗo laamiɗo so laamiɗo ari wi mboɗo yiiɗi liggade mboɗo yiiɗi liggoɗen ya liggoɗa e mum par ce que wiide ene wona opposition wonirɗo rek ko ganduɗa ene wawi ene ƴeewa ko laamu wi est ce que nan waɗɗuma en application tu vois par ce que sa waɗani ɗum en application ɗum woni an ko promesse ma mbaɗadi wona noon te minen mouvement men ko wiide kala garɗo en ummuno en liggono Sénégal minen emine mum nonobstant parti en tout cas parti oɗo gonɗa walla parti oɗo minen ko yimɓe ligginade Sénégal yimɓe ganduɗa en mbaɗa promesse mum ɓe mbaɗa ɗum réalité ko ɗum min gummani ɗum joni hol ɗum ɗo objectif ɗum ɗo mouvement o haali ɗum joni holko patɗa e mouvement he wonde président walla wonde aɗen hunde ganduɗa ko seeɗa min ko mbimami hoore wona affaire wona min par ce que mouvement o neɗɗo hunde fof jiiɗa en waɗi leadership ala kono minen min jiiɗi ko sa waɗi mouvement hay taw min ballumaɗo wona président eyyi ɗum so Allah jaaɓi ko Allah waɗata ɗum ala probléme Allah waɗata ɗum noon yo Allah newnu ɗum machallah holko kalanta ɓeɗo ganduɗa sukaɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe Canada yiɗɓe artude ɗo wadde investir wondande yiɗɓe nadde kadi e politique hol conseil mo dokkataɓe min conseil mo nokkanmi ɓe woni toujours il faut jiiɗon leydi mon par ce que minen somin gummimi Canada emin gari ɗo hemin jogui passeport canadien waji ɓe ene mbaɗi min respecté pour kamɓe en mbawi yatumi beelata sans visa te ɗum aussi min en musani par ce que sénégalais joguiɗo passeport mo wawi yaade Canada sans visa tu vois te min jiɗmi andude il faut ɓe jiiɗa leydi mabɓe ɓe mbaɗa ɗum valoriser min passeport dernier passeport mo dañmi ko c'était en 1997 kono ɗe balle mi dañi passeport par ce que min jiɗmi hollirde mboɗo yiɗi leydam mboɗo yiɗi kala to jeyami haala to namdami holto jeeyɗa farnorade leydi mum hay somi woni mboɗo jogui nationalité canadien min somi namda hoto gummiɗa mbiyam ko min komi sénégalais par ce que ɗum woni to gummimi ɗum woni askanam tu vois yaade noon banggue goɗɗo ko ɗum ko ƴeewoyde gandal ƴeewoyde naftorogal men kono sa dañi noon a gartira ɗo hen par ce que ko ɓuuri hen hewde mboɗo haalduno e sehlam goto hen woni Italie o wi kanko mawni gorko en artino ɗo hen en ƴeftuno retraite woni Italie ma on ɓuuri duuɓi 40 ƴefti retraite noon ari ɗo hen ɓoyani sankiɗo hen te woni hangani Afrique woni hangani cimetiére ɗannankoɓe te ɗum fotani wonde tu vois sa yito ni aɗa yiya France en walla banggue goɗɗe mbaɗi caisse mayɓe ala caisse pour waɗde caisse wuurɓe kono caisse mayɓe ɗum vraiment min haɗi caisse mi nata hen min firti jomumen ballata wuurɓe mbaɗata mayɓe sa mayre ɓe gartirma e caisse me gubbeɗaga hen ɗum wona lawol hay ɗum kay ɓuuri kadi mayde ladde kadi so mayi to reski mi jogui to ubba toon galat koreji mabɓe gale sago yoɓe miijo d' abord wallodirde koye mabɓe guila eɓe guuri hol projet holno ɓe ballata yimɓe artude sinno mbaɗi caisse yiɗɓe artude ɗum min mam won hen hewɓe jiiɗi artude hewɓe jiiɗi artude
kono kadi kees may bo alay sago kadi bande mayata ladde tan goppa ɗum ala woppata ɗum wona wiya ko joomum ubbama toon yoɓat joni hol joɓo hal so tawi an a woppani toon ɓiɗɗo ala kono ɗum farani wonde priorité par ce que ɗum hay sa dañi assurance a dañi liggey ma dañi assurance ma yooɓe so wi joom suudu ma wawi artirde hen joni wonande wonɓe toon ɓe ngala rewɓe toon ngala famille ɓen so alay sago so maayi ma mbaɗane pied gartade ɗum ko probléme goɗɗo par ce que won wonoɓe toon duuɓi 15 16 walla duuɓi nogas taw goppiɗo rewɓe ɗum yoɗani ɗum gouvernement ɗo hen foti haalade wallodire mabɓe pour ɓe mbawa artude ɗo hen ɓe mbawa yiɗumin won hen mbiyata ko nawde debbo ɗum kay ko kono ɓe nawata debbo kono ɓe ƴeftoto rewɓe wonɓe te wonɓe ɗo ɓene paɗa ala won hen kay kañumen kay ɗum yoɗani ko fi tan ko hatti machallah ko way hen no dendiraɓe barinaɓe jajaɓe ɓen kañumen kay ko jaha tan garta sa arti otoji viw joomum arti e kaari arti tawta machallah ɓoyɗo ma no jooɗino fanma kono kay nawde kay ɗum kay go kono aya min won sehlam goto wonne par ce que ɓe miijoto won hen so jeehi toon rewɓe ɓe change hankadine gurdam dam change debbo ɓuuri rokkede toon droit ji yaaha hefta sukaɓe keɓte gorko ne yaltine galle ɗum hankkadi nanna e koye mabɓe tan yeehi ha ɓooyi heddiɓe ɓe mbiyata ko cuusa sa addi toon debbo soket ɗum ɓe mbiyata ayi ɗum ko nannede koye mabɓe ko nannede koye mabɓe rek kono min bo jogui toon debbo noon toon et puis min dañi toon ɓiɓɓe nayo min ngala on probléme il faut toujours ko cas par cas rek kono kadi ko ɗum ɗoji ɗi nediji ɗi woni ko jiida machallah waɗi fayida no fewi wadde holto min mbawi faddemo tan to ɓuuri yawde taw ko dendagal ɗum ɗo aɗa pari pour wadde mouvement o hollidde ɗum pulagu nde wonno mbiɗa ko mouvement o ko yimɓe ɓe foof wona jolfo tan wona sarakulle tan wona pullo tan ko yimɓe ɓe foof aɗa pari hollidde ɗum pulagu kañumen ne gara jagga hen kamɓe foof mami holliɓe so Allah jaɓi annudi hoore fonna fof mami nodduɓe inchallah machallah mois d' avril min mbaɗi prévoir wadde événement mawɗo inchallah tigi machallah ɗum noon konngol ma cakkitingol tan ngol mbaynortoɗa bandiraɓe eyyi bandiraɓe mi salmima no fewi mi weltima no fewi puis surtout suhaɓeɓe gande ndiɗo leydi ko leydi men par ce que suhaɓeɓe goni avenir minen koye lawol min goni kono ha noon yimɓe il faut dokkodira miijo moƴƴo ganda kalto mbaɗa wonde e caggal leydi oto yejjide leydi ma par ce que Sénégal ko leydi men ene aussi yimɓe fulɓe aussi te toujours mbaɗen valoriser ɗemɗe men aussi kala ɗemgal ngal mbaɗa haalde kala to hayso caggal leydi gonɗa haaldengal ɗemgal ko ɗum nawatani yeeso par ce que leydi ndi vraiment sen mbaɗi ɗum rek inchallah man jaar yeeso tigi machallah wonno ko Souleye Ndiaye gorko mo hoore fonde ngaari Canada machallah kanko wi mbarodi Ndiaye o wona mbarodi noon Ndiaye mbarodi wodani kono kadi en jaɓanima ɗum tan machallah on beltanama dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe dinguiral pulagu beltanama ha no hannirta ni ɗum noon bandiraɓe aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e dinguiral pulagu ko ñande wonde so guene ñaawi